Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Jallo Mado Mouhtar Jallo Mbappe Dia, min arti ɗo. Miɗo hiwro jama on fof, gooto be innde mum e yettoode mum. Miɗo lanndo so tawi mo be e men no e jam. Mi arti ka yewten fotten fii Fuuta, yewten fotten fii men, yewten fotten fii Lagine ɗo. Musidɓe tedduɓe, hannde ka fewndiɗen ɗo, hiɗen haani yewtude moƴƴa fii futur président de la République de Guinée on, Cellou Dalein Diallo. Haray non, min Jallo Mado Mouhtar Jallo Mbappe Dia, mi haalani on laabiiji ɗuuɗuɗi. Ko mi woni e yewtude ɗo kon, maa ɗum woɓɓe goo waaɓe no mi wa'i. Menen ko min woni e yewtude kon, ko min woni e yewtude ko fii Allah e fii Nulaaɗo. E fii maapanagol jamaa Lagine on, hara hay nokku sera alaa. Sabandema Lagine Konakiri no jogori jawle ka nder leydi men non. E ko fewndi kon ka nder leydi men yaadaa nanndaa, wonaa huunde wootere. So yi'ii menen meɗen iwtiri ɓaawo Cellou Dalein Diallo, ko tamƴinagol haa takko pellet. Pellet on ko Allaahu on woodani, wonaa bani Aadama ɗum ɗo woodani. Ko si tawii wonii en catike haa e wakkilike, haa kanko Cellou Dalein Diallo o wonii président de la République, leydi men ndin wonay tawata hara mo bonna hulaaka nder leydi men. Meɗen yewtude yewtereeji ɗin fof façon jamaa on fii yo heɓu sensibilisation, waawa faamude. So yii meɗen cati, meɗen wowla ka ɗemngal me'en Pular, ko fii yo yimɓe men ɓen nanu moƴƴa ko men yewtata kon, sabandema e nder Lagine Konakiri, 58 à 60% ko wowlayɓe Pular. Haray non, ɗum ɗon no permeti en fii wowlugol ka ɗemngal men, ɓe nanata Pular ɓen, ɓe nantine ɓe. Si ɓe lannditike ko honɗum wona wowleede ɗo, hara ɓe waawete nantineede. Haray Pular on no ɗuuɗi yimɓe nanayɓe Pular, maa wowlayɓe Pular e nder Lagine ɓuri français on. Haray ko ɗum waɗi si meɗen catoo, meɗen wowla ka ɗemngal men Pular. Wonaa haray fii añugol wowlugol e ɗemngal hedditiiɓe ɓen. Hiɗen anndi Lagine, kala jibinannde Lagine fof mum ko e nder Lagine jeyaa. Kono mawɓe men ɓen ɓooyii wi'ude wo diru diru ko haaka maati. Gilandema 1958, en alaa ƴettude ɓaawo ton, ƴetten gila 1958 addi fewndo ɗo. Ñande mi yewtuno seeɗa e mum, mi inni wondema ko enen Fulɓe Fuuta ɓen, ɓe musiɓɓe men ɓe hodduɗen e nder Lagine Konakiri, ɗum woni ɓe Maninkaaɓe, hiɓe ƴetti Fulɓe ɓen, waɗi Fulɓe ɓen wastay wonaa Lagine Konakiri ɓe jeyaa, Fulɓe Fuuta ɓen. Hiɓe ƴetti kadi kala leñol yiɗungol yo Fulɓe ɓen yo wonu tranquille, hara ɓe sonjataake, ɓe tampintaake e nder leydi men ndin. Ɓen ɗon, haray ɓen ɗon kañum kadi hiɓe ƴetti ɓe, hiɓe watti ɓe ka ɓe waɗi Fulɓe ɓen ɗon, hiɓe yawaade ɓen ɗon, hiɓe sonjude ɓe, ɓe letta ɓe. Neene e baaba mum on non, enen tigi hiɗen tawaa e wallitagol ɓe fii waɗugol sonja e hoore men. Si hinaa ɗum, ka fewndiɗen ɗoo, hiɗen haanunoo anndude, senndindiren ko hombo woni giɗo men, ko hombo woni gaño men. Si hinaa ɗum, Cellou Dalein Diallo hay huunde alaa ko o waɗi e nder Lagine Konakiri, ko tawata hara hino sattinana mo ngurndan makko ɗan, wa si tawi woni wonaa o jibinande Lagine Konakiri. Ɓee wonnooɓe fenude, ɓe inna wondema himo yeeyi avion Air Guinée. Sooduɗo avion on, o yalti, o wi'i wondema kanko Cellou Dalein Diallo ɓe meeɗa waddude fii soodugol avion maa yeeygol avion. O yeetike kadi yimɓe ɓen, kanko o tawaaka e ɗum, ɗum woni Silla Patronat. Kono wayri tun ɓee ɗoo ko yimɓe añanɓe, añuɓe leñol fulɓe ɓen, ɓee maninkaaɓe ɗoo, ɓe yiɗaa nanugol ɗum. Faale maɓɓe on ko puusugol yimɓe ɓe jibindina ɗen e nder Fuuta. Hiɓe jammi ɓe Mande Njalon. Hiɓe ƴetti kadi wondunooɗo e coordination on, duuɓi ɓuri duuɓi 20 himo wondi e coordination on, wi'eteeɗo on Taanu Kamara. Mo tawata hara yimɓe ɓen fow hino considiri mo ko neɗɗo haanunooɗo wakkilaade ɓuri ka wakkilinoo ɗon fii ɓantugol leñol makko ngol, ɗum woni leñol fulɓe ɓen, leñol men ngol, ɓayri ko pullo, ko o jeyaaɗo ka leñol fulɓe, hannde mo jammi hoore makko wo ko jalunkeejo. Wonaa non jalunkeeɓe ɓen dey, ko Union e Parents de Jalunke o jammiti hoore makko. Ko leñol wi'eteengol Union e Parents de Jalunke, leñol ngol Seeku Touré, Alpha Condé, Seekuba Konaté, Ammara Kamara, Boubacar Sidiki Kamara, Mamadi Doumbouya, leñol ngol ɓe woni e sincude. Fii tun divisugol jamaa Lagine on. Hiɓe sikkude wondema si ɓe sinci ngol ɗon leñol e nder Fuuta Jaloo, ɓe waaway dartaade Fuuta Jaloo, ɓe waɗa Fuuta Jaloo ko ɓe faalaa. Ko honɗum woni ko mi faalaa yewtude en? Ko mi faalaa e yewtude, ñobbuɗen juuɗe men ɗe wo, ronkuɗen ñobbude juuɗe men ɗe wo, waɗɗen neeru neeru wo. Ɓee wi'ayɓe ɓe wondema kamɓe ɓe waɗay neeru neeru haa ɓe hetta laamu ngun e juuɗe maninkaaɓe ɓen. Onon on faamaali ɓee ɗoo. Gaño ma mo yiɗanaama suudu, yiɗanaama debbo labaaɗo, yiɗanaama mbuuɗu, yiɗanaama leydi, yiɗanaama hay huunde. On ko honno o ƴettirta laamu o jonna ma? Ɗen haani udditude haqqillaaji men ɗin. Tawata kadi no woodi woɓɓe wonɓe immaade toranoo ɓen ɗon Alla yo ɓen ɗon jooɗo ka jullere. Neene gooto maɓɓe on, ɓiɗɗo maɓɓe on, muynuɗo ɓe on, on ɗon ɓe faalaaka yo laamo, kono ɓe faalaa bandi yo laamo ɓe. Neɗɗo sérieux-jo, waliyujo, ɓii waliyujo, ɓii moƴƴo, moƴƴuɗo, faalaaɗo wallitaade yimɓe ɓen fii yo moƴƴere jaalo e nder leydi makko ndin. On ɗon ɓe wallataa mo fii yo laamo. Hannde jogiiɓe jawle ɓen fof mooɓondirii, ɓe ƴettii coordination on en otage. Hannde menen men suusataa wowlude fii yo kutise mbuuɗi wallite sukaaɓe ɓen ka Lax, ma wallite UFDG, ma wallite opposant ɓe tawata hara ko opposant ɓe dariiɓe dankaranniiɓe. Si tawno hannde Aliou Ba, Aliou Ba modèle, hara nun hannde ko e leñol maninkaaɓe ɓen o jeyanoo, no o nanngiraa ni, ɓe jooɗotanoo ko ɓe waalata ko haa Aliou Ba yalta. Hannde ko balɗe jelu gila ndema Aliou Ba jogaa? Le 27 et le 28, ɓe hendike Aliou Ba, ɓe piyi mo, ɓe tortiri mo, ɓe waɗi mo piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, goɗɗo woy goɗɗo yelaaki waɗeede ɗum e nder kaso. Hiɓe nanngi mo, hiɓe kasi mo fii tun himo wowlude goonga, fii tun himo faalaa heɓude doole. Kanko kadi o tawee e yewtay ɓen fii no laamortee Lagine, hara Lagine ko yo laame moƴƴa, hara wonaa e laame tawata hara ko dundarankeyaagal wonaa e waɗeede e nder leydi ndin. Fii yo population on suusu yimɓe wonɓe laamaade ɓen, fii yo population on suusu wowlugol goonga. Ko sabu ɗum ɗon nanngi mo. Jooni hiɓe faalaa kadi ƴettude ko ɓe nanngi mo kon, ɓe tooña mawɓe men ɓen, ɓe inna wondema ko wayri Aliou Ba inni wondema mawɓe ɓen alaa e daranaade en ka ɓe haani en daranaade ɗon, ko sabu ɗum ɗon waɗi si ɓe nannga, si o nannga. Hara ley ɓe anndi ka nder prison ton hiɓe yeetaade Aliou Ba ko ɓe yeetinoo kon giɗo fulɓe, ko ɓe yeetinoo kon hedditiiɓe ɓen fof, ko ɓe yeetinoo kon, ko ɓe yeetinoo kon Ba oɗo, Ba Usmaani en, sukaaɓe nannganooɓe oɗo Ablaay Ba, maa ko ɓe yetinoo kon Sellu Balde en fewndo ɓe joganoo ka kaso fewndo Alpha Condé, wondema ko yo tuubal lanɗo on. Ko ɗum waɗi si en ndaari, en taskike moƴƴa, Alpha Condé, Mamadi Doumbouya ko yuppu e wancin. Min non abadan goɗɗo nanirtaa lan ka hunduko an ɗo miɗo inna Alpha Condé, maa ɗum mi inna miɗo weltanii ɓe ka RPG, maa miɗo weltanii Alpha Condé. Ɗum abadan goɗɗo nanirtaa lan ɗum e hunduko an. Sabandema, bone mo jogiɗen on fewndo o wattu ɗo, boneeji ɗin ɗi fof majji ko neene e baaba on ko Alpha Condé. Sabandema Alpha Condé si waɗno mandat ɗiɗi, hara o joganooki ngañaneendi, o wonaano haine, o wonaano rancune, o wonaano kan jaɓangol mani kiikalaaje maninkaaje lappiiɗe ɗen Kankan. Bonɗe, bonɗe waaliiɗe ɗen Kankan, hiɓe puusa wondema wota goɗɗo jaɓu pullo laamoo e nder Lagine. Si tawno Alpha Condé tewtanooki ɓen ɗon, o ñiiɓinayno démocratie e nder Lagine Conakry. Sabandema kanko Alpha Konduru, hindu anndi ndun harmundu, hindu anndi ndu meeɗa gañaade de, haa hannde o meeɗa gañaade Cellou Dalein Diallo élection, kala élection ko waɗa. Mamadi Doumbouya ɗo, so yi'i ɓe yaltinde fewndo ɗo char de combat je ɓe naata e nder leydi ndin fow, hiɓe intimida yimɓe, hiɓe nannga. Mi nanii hanki no wi'ee wondema ɓe nanngi jiwo ka saare Conakry, ɓe hendike jiwo on, ɓe piyi mo haa Conakry fow no wowlude sabu ko no wowlude ittiri ko on jiwo ɗon ko o piyaa kon. Jiwɓe no hendeede ka nder lekkolji, violé, waree Conakry. Ka université, ka lycée, ka collège, hiɓe nanngude jiwɓe ɓen, ɓe viola ɓe, ɓe piya ɓe, ɓe wara ɓe kadi. Hunduko wowlataa ɗum ɗon. Ka police, a yahay tawa hiɓe yehi nanngi ɓiɓɓe fulɓe ɓen, hiɓe addi ɓiɓɓe fulɓe ɓen, ɓe yeeyita ɓe kadi neene maɓɓe, ɓe yeeyita baaba maɓɓe. Ko ɗum woni maccangaaku, maccangaaku arti e nder Lagine Conakry. Ko fii honɗum waɗi si tawi woni maccangaaku arti Lagine Conakry? Jooni ko ɓe yaw ɓe nannga ɓiɓɓe men ɓen, ɓe yeeyita en kadi ɓiɓɓe men ɓen. Ko ɗum woni feƴƴu, ɗum feƴƴunoo Sudan e Tanji no feƴƴi ɗo. Ko ɗum feƴƴunoo Libi e Tanji no feƴƴi ɗo. Fewndo ɗo nii nii ko ɗum fewndi Sudan, ɗum no fewndi Sudan, ɗum no fewndi e nder Libi. Ɓe nannga ɓiɓɓe, nannga yimɓe ɓen haa ɓe gayna, ɓe tortira ɓe, ɓe inna on adday mbuuɗi. Si ɗum woopi, on hetataa ɓiɗɗo oɗo on, mi waray mo. Hannde, hannde ko wonnoo fewndo Sékou Touré kon, ko wonnoo kon Kambuwaro, ko ɗum artiti e nder Lagine Conakry fewndo ɗo. Hiɓe nanngude ɓiɓɓe fulɓe ɓen, ɓe tortira ɓe, ɓe piya ɓe, ɓe letta ɓe. Fii tun yo mawɓe maɓɓe ɓe yi'u ɓe tun, yi'a ko ɓe sonji kon, ɓe yoɓa mbuuɗi ko ɓe lanndii ɓe kon. Woɓɓe no yoɓineede 12 millions, woɓɓe no yoɓineede 15 millions, woɓɓe no yoɓineede ɓuri ɗum. Parce que woɓɓe fayɓe mum tato, nayo no nanngeede, naɓee, ɓe yoɓinee mbuuɗi, gooto bee yoɓinee 5 millions, 10 millions, 20 millions, fii tun yo ɓe hettu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko honto fokkituɗen? Woɓɓe ɓen hara hay mbuuɗo alaa, ɓe tawa ɓe yaha ɓe wulla ka ɓaawo police ɗon, maa ka dambugal police ɗon. Police ɓen henndo woɓɓe kañum kadi viola ɓe, yeetooɓe jonita ɓiɓɓe maɓɓe ɓen viola ɓe, kene e gunndo, yeetooɓe jonita ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ƴetta kadi ɓiɓɓe ɓen, jogowi ɓe ɓen, tatara ɓe jontata ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko fokkiti Lagine kon, e ko woni waɗde Lagine kon. Enen foppu me'en, fuɗɗori amen, menen wonɓe yaasi ɓen, e onon wonɓe nder ton ɓen, si en immaaki dartiɗen nguu laamu bonngu fewndiingu fewndo ɗo ka Mamadi Doumbouya ɗo. En annday gila nde ma Lagine wi'aa Lagine hari heɓaali criminel, drogueur, bandit, ɓuri Mamadi Doumbouya ɗo, oɗo e clanɓe mum ɓen. Ko obligatoire, obligé, ko en obligaaɓe immagol tamondira, wallindira fii no Mamadi Doumbouya iwira e hoore jamaa on. Si ɗum woopi, ko enen lorri hoore men. Haray Cellou Dalein Diallo, si Allaahu laamiiɗo on jaɓi, ka rewetee wo e ka rewtetee wo, si Allah no junni mo balɗe, o wonay président de la République de Guinée, inchallah. Yo Allah taw hara Allaahu on no yeɗi mo, Hiɗen torani mo Allaahu on, yo Allaahu on lammin mo wona président de la République, fii tawata hara mo bonnata, mo bonna hula, mo bonnata kadi hulata e nder Lagine Konaakiri. Hara goonga wonay ka wowletee. Mi jippito ley ɗo mi waɗa lefol ɗimmol. Ko min Jallo Mado Murtala Jallo Fo Jami, hannde ko le 30 décembre 2024. Mi jippito ley ɗo mi waɗa lefol ɗimmol.